Ɗon fajasu khilal diyar, mana Allah wurtay e maɓɓe bonnere maɓɓe aranere nden, ayɓe ɓe yiilo hakkunde galleji maɓɓe. Yani seede goɗɗo wawi goɗɗo, so pi o yiili ka galleji makko waɗi ko fala. Ay tafu ɓe yiilo wasatal buyuti ka tumbo cuuɗi. Yaruhuna hiɓe hirnda o yaghduna hiɓe dawa li taftish fi ɗaɓɓitugol an kum gay mum. Yani ɓe ɗaɓɓitugol on kala ka suuɗi ɗo. Wastisalikum, on woni e mulugol on, e halkirgol o bil qatli warde, wa salbi e jattugol, wa nahab, ɗum kadi ko wa salbi e ɓoorugol, wa nahab e jattugol. La yakhafuna, hara ɓe hulata min ahadin hay gooto. Wa kana latika wa'dan ko fodore maf'ulan golleten. Ay kana dhalika la, kana latika dhalika taslitu, nde wurtande nde Allah wurtata ɓen ɗon ay ɓe hoore mum. Wal intiqam, e nden ɗon yottande, ada'an ko ñaawore, jazman fiɓande, hatman waɗɗinde. Jazman, yani ko fiɓande, fellitande, hatman waɗɗinde. La yaqbalu, nde jaɓata, an naqda firtegol, wat tabdil e wattitegol. Thumma radadna lakum, hoti men ruttani on al karrata, polgal, hoti men ruttana on noon polgal, alayhi e hoore maɓɓe. Yani min jonnitoya on kadi polgal e hoore maɓɓe. Ay suma hoti, lamma tubtu, nde tuubuɗon, wa nabtu, ruttiɗon, ahlakna, min halka, a'da'akum, ayɓe maɓɓe. Wa radadna lakum, min ruttana on, ad-dawlata, ko ɗum woni polgal, wal ghalabat, ad-dawlata, ko ɗum woni, min hokka on mbawdi, wal ghalabat, e polgal, alayhim, e dow maɓɓe. Ba'da dhalika al-bala'i shadid, ɓawon ɗo jarrabe sattuɗo. Wa amdadnakum, min ɓeydana on bi amwalin, jawle, wa banina, e ɓiɓɓe. Ay a'taynakum, mi hokka on al amwal al kathirata, jawle ɗuɗɗe, wa dhurriyata al wafira, e dhurriya kadi hewɗo. Ba'da, ɓawo, an nuhibat, nde jattano amwalakum, jawle mon ɗen, wa subiyat, daha auladukum, ɓiɓɓe mon ɓe. Wa ja'alnakum, min waɗa on kadi akthara nafira, ɓurɓe ɗuɗude, ko ɗum woni mbatu ma limore. Wa ja'alnakum, min waɗa on akthara adada, ɓurɓe ɗuɗude limore, wa rijalan, e worɓe, min aduwikum, e ɗi ayɓe mon ɓe. Li tasta'idu, ko fi o ruttu quwwatakum, doole mon ɗen, wa tabnu, mahun dawlatakum, lamateri mon. In ahsantum, so moƴƴini on say, ɓawde Allah joni so on doole, ahsantum li anfusikum, wara on moƴƴinani wonkiji mon. Wona ay ko fandi in ahsantum, so moƴƴini ya bani Israil. Onon bani Israila, fa ihsanukum, haray moƴƴere moɗon nde li anfusikum, ko wonande wonkiji mon ɗin. Wa naf'uhu, nafoore muɗum nde, a'idun, ko ruttoto ɗum, alaykum, e dow mon. La yantafi'u Allahu, Allahu naftorta minha, e moƴƴere mon nden, bi shay'in, hay fus. So moƴƴi ka koye hoore mon artata. Wa in asa'tum falaha, so bonni kadi ko wonande wonkiji mon ɗin bonnan ɗon. Ay in asa'tum, si on bonni, fa alayha, koye dow wonkiji mon ɗin. La yatadarraru Allahu, Allahu lorrorta bi shay'in, hay fus, minha, e bonnereji mon ɗin. Fa huwal ghani, ko Allah woni galo, anil ibadi, gaji yaɓɓe. Yani kanko ko galo, hay si jaɓɓe rewali mo. La tanfa'uhu ta'a, nafatamo ɗoftare ɗoftiɓe. Wala tadurru, lorratamo al ma'siyatu, geddi kadi yeddayɓe. Wa iza jaa, si aroyi wa'dul akhira, fodore sakkitinde, yani on bonnoyi fodore sakkitinde. Ay fa iza jaa, si aroyi wa'du fodore, al marrata al akhira, lawol sakkitingol ngol, min ifsadikum, e bonnere mon nde. Bi qatli Yahya, sabu wargol Yahya, wantihaki, e huncugol maharimillah, hurumji Allah ɗi. Kono Allah subhanahu wa ta'ala kanko wi tun, "Fa iza jaa wa'dul akhira." En anda kon ɗum faande mum. Ba'athna alaykum, min imminay hoore mon, a'daakum, ayɓe mon ɓe, marratan sani, lawol ɗimmal. Yasu'u wujuhakum, ha ɓe bonna geece mon ɗen, ko ɗum ɓe mettinana on. Ay ba'athnahum, min immina ɓe, li yuhinukum, fiyo ɓe hoyno, wa yaj'alu, ɓe waɗa asara, batteje, almasa'ati, bonande nden, wal ka'abati, ɗum woni e satte, e tampere nden, badiyatan, hara no feeñi, ala wujuhikum, ka hoore geece mon, bil izlal, sabu hoynede, wal qahri, e foolede. Wali yadkhulul masjida, e fiyo ɓe naatu kadi ka juulirde, kama dakhaluhu, no ɓe naatirno e mayre, awwala marrati, ka arande laawol. E li yadkhulu, fiyo ɓe naatu Baytal Maqdis. Wa yukharribuhu, ɓe yirbina nde, kama kharrabuhu, no ɓe yirbinirno nde, awwala marratin, ka arande laawol. Wala yutabbiru, e fiyo ɓe bonnu, ma alaw, ko ɓe ɓantuno toon fof, tatbir, hattirde e bonnugol. Ay li yudammiru, ko fiyo ɓe bonnu, wa yuhliku, ɓe halka, ma ghalabu alayh, ko ɓe fooluno e hoore mum kon fof, tadmira, tirde e halkugol. Yani kala ka ɓe yamarno doole, marno pouvoir fof, ɓe bonna. Faqad sallata Allahu, gonɗi Allah wurtuno, alayhim, e dow maɓɓe, majusul furs, majus ɓe Farsi ɓe, wa sharaduhum, ɓe raɗi ɓe, fil ardi, leydi ndi, wa qataluhum, ɓe wari ɓe, wa dammaru, ɓe bonni, mamlakatahum, laamateeri maɓɓe ni, tadmira, tirde e bonnugol. Asallahu an yarhamakum, no gasa noon ko Allahu yurmina on. Asa rabbukum, ana no gasa jooma mon, an yarhamakum, ka yurme on. Ay, la'alla Allaha, yama jo Allah, yarhamukum, o yurme on, wa yafu ankum, o yaafo on, in tubtum, so on tuubi, wa anabtum, on ruttike. Wa hada, ɗum ɗo wa ɗum ko fodore min mbarde ka Allah Ta'ala, bi kashfil azabi, ittoygol lette ɗen anhu e maɓɓe, in raja'u, si ɓe ruttike, ila Allah, faade ka Allah. Asa min Allah, asa si tawi ko immorde ka Allah, wajibaare ko ko waɗɗi. Ɓay kanko fus ko haɗata mo waɗde, ko faala kon ala. Wa in uttum udna, so ruttike noon e bonnere nde, mi ruttoto e lettugol on. So ɓe rutti ka bonnere wo, Allah ruttoto kadi e wurtugol ayɓe hoore maɓɓe. Ay, in uttum, so ruttike ilal ifsade e bonnugol ngol, wal ijram, e bakkon ɗingol ngol, udna, mi ruttoto ilal uqubati e lettegol on, wal intiqam e yottagol. Wa ja'alna jahannama, min waɗi jahannama, lil kafirina, wonande heferaaɓe, hasira, ko ɗum woni gatal maɓɓe, ani ko ɗum woni ndaɗɗudi maɓɓe. Wa ja'alna, min waɗi jahannama majlisa mahbisan, aw ko sokorde, wa sijnan, ko kaso, lil kafirina, wonande heferaaɓe. La yaqdiruna, ɓe hattanta, alal khuruj, yaltugol, minha, toon, abadal abidin, yani pooma. Ɗum refti bayyana ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ɓangini muziyata tanzil, ɓural nde deftere jippinaande, alkarimi teddunde, allazi nden faaga biha, nde o ɓurni ɗum kanko Allah, sa'iral kutub, dendanangal defte ɗen, asamawiya, asamawiyankoje ɗen. Fa qala, wi, inna hadha alqur'ana, tabiti nde ɗo alqur'anare, yahdi, hinde fewna, lillati, wonande ngol laawol, hiya aqwam, ɓurngol fewde e laawi fof. Kala jokkuɗo Qur'an o feewa e ɓura fewɓe fof. Ay, inna hadha alqur'ana, wal qur'ana al azima, mawɗo, yahdi, mo fewna, li aqwama turuq, ko ɓuri fewde e laawi. Wa awdahi, e ko ɓuri kadi hentaade, assubuli, kadi ko ɗate, ɓuri hentaade ɗate, ma laawi. Walima huwa, hinde fewna kadi e ɗum ko woni a'dal, no ɓuri nunɗude, wa aswabu, no ɓuri wondude e sawabu, ɓuri fewde. Wa yubashshirul mu'minina, Qur'ana nde no wewlina gonɗinɓe ɓen, alladhina, ɓe, ya'maluna salihati, gollayɓe golleji moƴƴuɗi, anna lahum, wondema no wodani ɓe, ajran hasana, ajran kabira, joddi mawnude. Ay, wa yubashshirul mu'minina, hinde weltina gonɗinɓe ɓen, alladhina, ɓe, ya'maluna, ɓe no gollitira, bi muqtadahu, ko Qur'ana nde ñaawi kon, bil ajril azim, fodiɓe joddi mawnude, fi jannati na'im, kal jannati na'im. Wa anna alladhina, hinde holla kadi wondema ɓen, la yu'minuna bil akhirah, ɓe gonɗina l'akhirah ɓen, a'tadna lahum, meɗen heblaniɓe, azaban alima, lette musuɗe. Ay, wa yubashshiruhum, hinde hollita ɓe, bi anna li a'da'ihim, wonde no wodani ayɓe maɓɓe ɓen, alladhina, ɓen, la yusaddiquna bil akhirah, ɓe gongira l'akhirah ɓen, al iqaba, lette, al alima, musuɗe, fi daril jahim, ka galle yite jahim. Wa qad ja'alatil ayat, wa qad jama'at, gonɗi moɓindiri, al ayat, al ayatu, ayawal ngal, bayna targhib, hakkunde rerɗingol ngol, wa tarhib, e hulɓingol ngol. Rerɗingol yimɓe ɓen fi aljanna on, e hulɓinirgol ɓe yite. Wa yad'ul insanu, neɗɗanke no nodda, mana no du'o, bi sharri, bone. Du'aahu, wano du'orgol makko, bil khayri, moƴƴere. Mana neɗɗo kay ɗa won no huɗito, no toro bone, wano toroto moƴƴere ɗon. Si miɗo waɗa ɗum, yo Allah waɗan hunde kaari, hunde kaari. Yo Allah waɗidanni e ni. Ma monano ɓikku mum ku, yo Allah halkindirima. Allah waɗima ni e ni. Allah waɗima ni e ni. Fiiɗa moni tuma. Ma jawkum ma, ma otowal ma, kala ko wonɗa, ɗa du'o tum boneji. Ay yad'u bi shar, neɗɗo no du'o bone ala nafsi e dow wonki mum, ka du'ayhi, wano du'agol makko laha wonande wonki makko kin bil khayri moƴƴere. Wala yustajiba lahu, si ɗum jaabinanamo fi sharri ka bone. Kama yustajabu lahu, wano jaabinirante noon fil khayri ka moƴƴere. So jaabinano kadi ɗi boneji, wano jaabinirante ka moƴƴere noon, la halaka o halkotono. Qala Ibnu Abbasin, Ibnu Abbas maaki, huwa ɗum du'au rajul, ko du'agol gorko ala nafsi e dow wonki mum, yani huɗugol goɗɗo hoore mum. Wa waladihi, ma ɓiɗɗo mum, inda dajar tuma o moni, bima la yuhib, o du'o ko o yiɗa, an yustajaba lahu, nde jaabinantemo. Tawa hay kanko mo andi o yiɗa e ɗum ɗon jaabinanamo. Wayno Allahumma ahlikuhu, Allah halkumo. Allahumma dammirhu, Allah muncitumo, wa nahwa, ko nantata e mum. Goɗɗo ya ɓiɗɗo, Allah halkitima. Allah soƴindira, si Allah waɗimo ɗum ɗon, ara ala kon. Wa kana al insan, neɗɗanke laatike ajula no hawji, kañum heñi ha. Ayi, wa min tabi'atil insan, no jeeya e muulodi neɗɗo ndin al ajala hawjugol. Yata'ajjal, mo yecco, biddu'a ka toragol, ala nafsi, e dow hoore makko, yani huɗugol hoore makko. Wa yusari'u, mo yecco, li kulli ma yahtur, kala ko woni e miijaade mi baali haqqille makko. Hannde yimɓe buy ko woni huɗorde ko Allah naadu ɗum yiite. A nantiɗa o ko ɗum. Naadu Allah naadu ɗum yiite. Duna nazar ko annda e ndaarugol fi aqibati battane mum. Summa ashara ta'ala, hoti Allah happi ila ayati llah, faaje ayeji Allah al kawniya, ayeje makko wonɗe e nder tagore makko nde. Fi hadal wujudi, o aduna woodaɗo ɗo. Allati on, allati ɗen tagoje kullum minha, goto kala e majje, burhanun ko seede, nayyirun jalbuɗo, ala wahdaniyatillah, e ngotago Allah. Wa qala, wa ja'alna al-layla wan nahar, mi waɗi jamma on e ñalawma on, ayatayni, ko mandeji Allah ɗiɗi. Ay alamatayn, ko mandeji ɗiɗi, azimatayn, mawɗi ɗiɗi, ala wahdaniyatina, e ngotago amen, wa kamali, e timmugol qudratina, kattanɗe amen. Wa mahawna ayatal layl, min monti mande jemma on, mana min niɓɓintini mo. Ko ɗum woni montugol ngol, ko ittugol jalbe ni. Ay tamasna, min monti al-layla, jemma on, fa ja'alnahu, min waɗi mo mudliman, ko niɓɓituɗo, li taskunu fihi, fi yon deeƴu e makko. Wa ja'alna, min waɗi ayatan nahar, mande ñalawma, mubsira, ko yiruɗo. Ay ja'alna, min waɗi an nahar, ñalawma, mudi'an, ko jalbuɗo, mushrikan, hentiɗo. Bi nur, wondude, hentorɗo annora nange ge. Li yahsula fi, yo heɓor bi sabu mum al absaru, al ibsaru, yi'ugol ngol. Li tabtagu fi, yo ɗaɓɓu fadlan, ɓural, min rabbikum, wara ka joomo. Wani fi, yo waw ɗaɓɓude arsike. Ay li tatlubu fi, yo ɗaɓɓu fin nahari, ka ñalorma, asbaba, sababuji ma aishikum, guureji mon ɗi. Wa li ta'lamu, e fi yon andu adada sinin, limugol duuɓi, wal hisaba, e kontugol kadi lebbi ma balɗe. Si tawno jemma e ñalawma alano hay gooto ko limiraɗo. Wiya hannde ko ñalla hunde kaariwal, janngo ko ñalla hunde kaariwal. Ma anna ko lewru kaariru ni, ma ko lewru kaari, ma ko hitaande. Ɗum ɗo fof ko jemma e ñalawma woni e waɗde ɗum. Ay, wa li ta'lamu, fi yo anndu, a'dad al ayyam, limugol ñalaaɗe, wa shuhur, e lebbi, wal awam, e kitaal. Bi ta'aqubil layli wan nahari, sabu lontondirgol jemma o ñalawma o. Wal laylu, jemma o, lir rahati, ko fi fawtere, wa sukun, e deeƴere. Wan nahar, ñalawma o, lil kasbi, ko fi faggetagol, wa sa'i, e jindugol.